yetti Allah timmal dow timmal timmude timmini kala ko timmi tabbido tabirin kala ko tabiri mo tatta sak tak mi julana ar makko burdo burnaado windere mo kala buri buldare bulani mudum yetti mi jaari jinnaabe wonde sababu wodede rende ndiyam no jeengol ngule bugol ha godal daña yetti mi jaari sernaabe halifa men to bangi diine e aada e dawrugol toppiribe dawgo e ngurdam rendo meden bandiraabe musibbe teddube hedorobe golal media e calsalti mum mi salmini on mi juurima on mone mon kala indi mum e yettode mum mi salmini on calminali pulfuli mi salmini on calminali diiniyankoji taw ko calminali gummidi to buri woddude e lowloy bernam bandiraabe musibbe teddube hedorobe golal media e calsalti mum onon jeygol go hello dartol aror go wango tongo e duna ko ngam siftinde en lewru siltu kondu men sabu sagatabe suuncotobe sunnotobe sokabe soppabe e mayru suumotako kondu men hayson siltinani semtere sengande men golludo mo jangtaaki non wadirani yo mane kono dartol kam yamirani yo dale sabu dartol yidi ko nati bel daña teedanade teminande e dallinde teminande caggal mum e sukabe initiative citoyen ngolli wayre te ala dawre wadde fodde tubata jumre coftini jettinare te koy mabbe fawa yaakaare so nangeji didi puddi e hoore so nangeji didi puddi e kammu jakna yiyobe wona wumbe ngoje gongirantagal e jettinare mayata waylotto koy guri e demde e baylondiral leyde gam bamtare araray gonga mata ko dum windini Carlo Max e Frédéric Egelen manifeste communiste hitande ujunere temedde jeetere capannay e jeetere hitande Cheikh Oumar Foutiyou Tall wadi tata mum dingirayi ko adinde ene yillo battindigol ngendi mum fuutotoro hitande ujunere temedde jeetere capanɗe jeegom e goo temedere caggal dum ko hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e goo onon ne mbaynidon duɗe leslesi paadon hakkundeje kono teminande nde fenani hitande ujunere temedde jeenayi capannay e jeetere nangeji ɗiɗi ɗi puddi fuutotoro e gidimaka ngam tengidde dow sappo e jeenayo hono manifeste de 19 oɗon jaara sappo e jeetere duuɓi mi tudon xamon ɓi Akhenaton enen nafere titi on berlima kaaƴi ko gila ɗon ngu cañi jogani on guut sabbi nogas pawɗi beele ma on tuut ko ɗon juuɗon yo yul ngam heblanade dandude Mauritanie leydi ndi ala ɓilleggel julbitindi ɗi nangeji ɗiɗi ko Ibrahima Sarr e Samba Thiam Carlo Max sanki ko 14 mars to Londres hitande ujunere temedde jeetere capanɗe jeetetati ko nde hitande dey e Sénégal Ahmadou Bamba Ba susi lawol mum muriɓe kono temedere caggal mum ko hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeetetati Ibrahima Sarr Samba Thiam e wondiɓe mumen dental potal démocratie yankewal Mauritanie hono UDM Union démocratique Mauritanie jubbude ngam ndenka nafooje ɓaleɓe Mauritanie hono Odinam organisation pour la défense des intérêts des Africains en Mauritanie dillere ɓesguji Afrique naaɓe Mauritanie hono MPAM mouvement populaire africain de Mauritanie dillere sandaji élevaji ɓaleɓe men mouvement des étudiants et élèves noirs dokkodiri juuɗe cosi doole bellitoje Afrique naaɓe Mauritanie hono FLAM force de libération des Africains de Mauritanie ñande 14 mars waɗeɓe windinoɓe manifeste communiste wonti ɓaleɓe leydi Mauritanie bindi seppu ɓaleɓe hiiɗaɓe Mauritanie hono manifeste des négro Mauritanie opprimé ko tagi ɓe cuɓi remtude lewru mars beele ko miijade sankare Carlo Max ñande 14 mars hitande ujunere temedde jeetere capanɗe jeetetati to Londres nde windande lomtani on ko longere wulde nde dolaka walata to munna ɗon cekkiri no wal hala to maayo ala ko diini haali e laaɓal lebbi joyi lotkal ala holtomo miijo mum ruttino e dande maayo woni hitande ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegom e jeenayi walla ka duttinnoɗo teminande ko adi ɗum to newdeli leydi ende siftorde jibinede ma ñande 2 octobre lewru yarkoma hitande ujunere temedde jeetere capanɗe jeegom e jeenayi walla sellini wonkima ko goƴe ma e ɓesgu Sénégal no jogori wayde teminande arore yewtere nde kalfinnoɗa mawɓe mabɓe ñande 22 juko août hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeenayi la jeunesse sénégalaise jugera Samba ko helluma callalle ma
ko fettade kuuɗe ñande capantere siilo janvier hitan ujunere temedde jeenayyi capannayyi e jeetati ngam jokkude haare Mahatma Gandhi. Joni min jaggi on ndeke wona mere ɓe sukaɓe yeesiyankoɓe ngam waylare hono jeunesse FPC force progressiste pour le changement e sukaɓe dental gonga e potal dillere ngam taftade hono jeunesse AJDMR alliance pour la justice et la démocratie mouvement pour la rénovation cuɓi 16 septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas to nokku Jawahirul Avra ko yettinde teddungal Stephen Biko waɗani on sabu ñande hen wattimo duuɓi 43 e ngaska paliika nangue sabu koye o ñalawma 16 septembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi o tuɓɓi leppi teddungal walla ala ko oɗon mawnina beldital leydi mon Allemagne peccinodi arti wonti ngotiri ñande 16 septembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi balɗe ɗiɗi fawti hen onon ne pofɗon wellitare ñande 16 septembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi saliɓe teddungal ngal yuɓɓine ñalawma ɓe pooli sabu ɓe mbaɗiri jamma beele yaaja jamma feccodira pecce jamma naata 13 silto Samba Thiam e Ibrahima Sarr daña donade Ba Abdoul Koudous moɓe birniri jurum sanga miɗɗel futuru ñande 13 silto septembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati beele kadi ma ɓernde yimɓeyanke o dog e Robert ñobbe jinnoɗo ñobbudeɓe mo arnoɓe coddidi dande mum ñande 13 silto septembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati to leydi Cameroun ɗum ko lebbi seeɗa caggal jonde jamfa moɓodiral congrès alega wannode lewru duujal me en hawri joyyi hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeetati ndeke oɗon mufti toon hay Tupac Umaru Shakur mo 13 septembre to Las Vegas ɗum ko lebbi seeɗa nde bindunoɗa goto e bees kono mum atake ñande 16 duujal me hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom hono Nelson Mandela mo ANC aɗa woni anne ko laɗo kuuɓal gollal ngam waylare hono AC action pour le changement jokkodiral mon hawnaki sabu kankone o teminande caggal jibinede Karl Marx o feeñi Afrique banggue wargo ñande 16 morso juillet hitande ujunere temedde jeenayyi e 16 lewru morso juillet ndu Mawuya yino windande mon fenna ha fekkori to Addis Abeba ñande 26 morso juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom nden windande kadi bayina to Harare yeeso nandudiɓe makko hooreɓe leyɗe Afrique hono Union africain ndeke ɓe sukaɓe initiative citoyen pepidaki ñalawma dew hoore bir alerte 26 morso juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko ngam tottude on ɗe jeenaji ko ngam ruttinade duuɓi 44 innuɗi nde windande mon yiita e nde hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeegom onon tatu fof Samba Thiam Ibrahima Sarr Nelson Mandela oɗon nguuri hono oɗon goɗɗodiri ha nde yetti duuɓi 65 ɗi Karl Marx wirnori hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e tati Samba Thiam arti e Mauritanie ñande 26 septembre ina sindi sembe salare hitande ujunnaje ɗiɗi e 13 Karl Marx jaydiyanko sankori suddidi serwani ko duuɓi 65 ko ɗi dey jaydiyanke o Ibrahima Sarr tindi suudu sarɗiji ina saddita saɗede koye nde hitande Mandela wayni dunaru ñande 15 lewru bawte décembre ndu Samba Thiam ardino dillere flam hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi walla o ñalawma 16 septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko heblanade teminande jibinede Frédéric Hegel e hollidde mettere mum nogas jewtetre jolal novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko selli ko fof ko onon oɗon birnoto peeña ga oɗon ɓawla oɗon gojja oɗon kaala pular oɗon laya wolof oɗon eela hoosa e alma ala jiddi ina waɗe mon alama ko raɓɓide cuusali ko hitande ujunnaje ɗiɗi e capannayyi e jeetati hoto jantoye Faraysi walla Libi mbayle gure mon tan e Fuuta sabu emin kooɗa ummital no alma magal sabu onon on gona leñol saka lawo kinde kon alkateɓe teɗantoɓe ndimago ɓiltoɓe ɓiɗaɓe sago mon ko yo yimɓe gon hisɓe hoto gon hiisɓe kono hiisaɓe on jangguini haɓede ha haɓɓe ɓuuri harde ha hare Samba Thiam e Ibrahima Sarr
initiative citoyenne tottingal teddungal sabu kambe e keptinani jaddungal wonande ande kelbungol jiddo nyalande non yo faddu kebungal hormo lasal funebe non gona dampodibe reedu lebbi jeenay kono ko rendude ulngu miijoji hayso gandondira bandirabe hettorobe golal media sikki ala won jaram yewtere men haajido ha saha garo so yalla jabi do ko musiddo mon almudu mon Amadou Samba Diop wala mbiya Diop amadou ni mo golal media hettorobe golal media ci saltini mi salmino mi juri mon mi hesɗitini kadi yafuyaji kala pirgit e bawde wonde nder nde do yewtere wonno faanga mara ko moƴƴi kala ko feewi hen umori ko to jabbaru ko woni fof ko tem umori ko neɗɗo mo timmani on jaram Golal Media